yaltuɗi adiiɗi e nder ko fawi ca'e 70 feññinaama hanki. E ɗii nokkeeli fow ko ardiiɗo on fewndo ɗoo Alassane Ouattara woni ko hikki yeeso. Embere ko fawi 80% suɓiiɓe ɓen ko kanko toɗɗii. Ka fewndii ɗoo ko ka ca'e wonɗe baŋŋe nano leydi ndin anndiraaɗe wongol fakkeere makko, jamaa on ɓuri yaltude fii wotugol. E nokkeeli goo wano Sinématiali, Kong walla Kani, Alassane Ouattara ɓurnii 97%. Ka saare Abidjan ɗoo kadi, nder nokkeeli feññinaaɗi ɗin ko kandidaajo RHDP on fooli. Ɗum ko Adjamé, Bingerville, Anyama e Cocody. Ka jananiri kadi e nder nokkeeli ɓurɗi 15 lintaaɗi ɗin, ko lanɗo on Alassane Ouattara woni yeeso. No jeyaa e nokkeeli ka yimɓe ɓen ɓuri jaasude yaltugol fii suɓo ngon, hoɗo Cocody ngon, ko yaata 19% pet yahunoo ka cuuɗi suɓorɗi. Yaltuɗi goo no haanaa feññineede hannde bimbi ɗoo e kiikiiɗe, anndoto ko hombo ardotoo leydi Côte d'Ivoire e ɗii duuɓi 5 arayɗi. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI.